yettude jiknaɓe men moƴƴuɓe tedduɓe ɓe renɓe ndiyam e jayingue ha mbawɗen waddude ɗeɗo ñalaɗe ɗe mbaddeten e saaha mo ndenduɗen woni sababu ngol ɗo lappol ko fedde wiitede fedde weltare e daraniiɓe Ngaynaaka eɗen jokki hen ko tiiɗi yidɓe Samba Ndiobéne Ka e gardugol Alaji Saydou Demba Aset Ba gorko pullo jooɗiɗo Mbour hande oɗo ñalama ndeɗon fedde nde ganduɗa ene waɗino assemblée générale 2019 ene waɗi assemblée générale 2020 ene waɗi assemblée générale 2021 ene waɗi assemblée générale 2022 jiɗmi wiide enen yiiɗi wadde kadi assemblée générale 2023 Alaji Saydou Demba Aset Ba mbo Allah ardini fedde nde e wondiɓe mum e membre bureau ji ɗi pop ɓe jooɗi ndi ene jonde kolliti e wonde eɗen jiiɗi wadde assemblée générale so hawre welede Allah le 8 janvier 2023 Alaji Saydou Demba Aset Ba noddi ɓeɗo arɓe ɗo hande ali sek gara jottoɗa ɗo e Welingara sa yettima ɗo e Welingara ma yetto biteɗo Kumbay Alassane Mody Dundu debbo pullo ko ururu mi salminimon onon fof goto fof inde mum e yettode mum e gardugol Saydou Demba Aset Ba ko weltade no feewi saabu sa yi aynaɓe ɓiɓɓe aynaɓe gummi hande ɓe gari hande e galle ma he wotko waɗi ɗum noon de min gummi e nde kaw Seydou koko ƴeewi wi alay sago min mbawa yaade min dewani galle ma wondo kadi enama ittani gueɗal kadi ko battorɗoma kadi ombo andi kadi aɗa foti wawdarade e ñalade wi'ande nde assemblée générale paaɗo le 8 janvier min ɓeydat hen seeɗa tan min gandi darugol ma hande rewɓe aynaɓe min gandi ko hande darugol ma hande e dirfilaji he wadde so tawi hande e gaynako mawɗo gardiɗo fedde woni Saydou Demba Aset ummima ɗo Mbour arde délégation o rewɓe no tawa hen e tawdema hande ɗo ɗo min tawma hande ha goppuɗa foof ko jaggunoɗa hande garɗa jaaɗɗa amen mi en ma eero noon saabu ko ɗum dental manggal dental juɓɓugal dental bangal fayida saabu kala mo cikkuɗa ɗo hande ina e nder Sénégal hande autorité tan omo e nder dental he wadde Kumar min bismimama ɗo Mbour min bismimama e dental he Allah jarama on jarama merci assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuh min e wondiɓe fof min calmini kadi machallah min dendi min calmini Kumbay Ba e mo gandanɗa hoore ma ko debbo pullo machallah beltorteɗo no feewi e kadi hawriti kadi ko bandam debbo neɗɗo mbo korsinmi mi gandanɗa hoore ma hayso tawi heewani komin jiiti mbeɗa nana golwale mum mawɗe ɗe waɗata e Welingara Ferlo e ɗum noon ko weltare tan Kumbay machallah aɗa ñagane Allah moƴƴere e jaam e kisal e ɓuural ɓamtare ko weltare tan mawde wonani amen hen saabi minen fedde nde ala fof ko nde yahata sona yo pulago won yo pulago wallodir yo pulago yewdir yo pulago hormodir kadi yo teddodir kadi neɗɗo ala sona yimɓe ɗum noon so hayso tawi neɗɗo joomum yo Allah lelnu ruttima e joomum wiyete ko yo yimɓe ceedana kala ko yimɓe ceedi ko ɗum Allah waɗata Allah kay ɓuuri andude jeeya ɗum kono noon ko noon wani ko waɗirta ndekete wadde ya ɓooy kadi gandanɗa hoore ma yiɗede horsinede machallah kadi ya ɓooy kadi wawde hunde ya ɓooy kadi wonde hunde enen kadi machallah fedde nde yahata tan ko wadde sensibilisé yimɓeɓe bul faale yombo woppe on kam ko min ko ɗum woni mission am kadi yoɓɓe goppu bul faale kadi yimɓe yo ƴeew kayitaji galleji mumen surtout noon kayitaji a faami ko ɗum saabi leydi ndi ko noon ɗum namdi janggo e jaam bey nani keew baali nani keew pucci nani keew gelodi nani keew yimɓe nani keew kono leydi ɓeydata mande ya hakkorto ɗen dañde hay gandanɗa hoore ma orumɗa kolci ma joyyi ɗum noon mbala gonɗi ɓiñata ko law yen mbaɗɗum guila joni ko refti ɗum ko cumuji doni ɗen hanti ceeɗu noon wiyete hoɗo nani yoora bandiraɓe yoɓe ndenta cumuji ɗi yoɓe mbaɗ parfuji kamɓe fulɓe woto paade laamu he e bone yoɓe mbaɗ ndendin kalisaji mabɓe hoɓe joguiɓe loh tracteur ya ara waɗanaɓe parfuji ɓe mbaɗa oɗo parfum ha yetto wuuro wongo gonne kadi jokka kadi ha wuuro won kono noon ala goto fof tan ha laamu ara laamu waɗani laamu wawa waddude foof goto moƴƴo ko Allah ɗum noon ko gandanɗa hoore ma ko ɗum ɗo tan woni ko fedde nde yahata ko ɗum kam min woni mission am machallah ɗum noon a weltanama no feewi joni heddi ko konngol e hunduma ko keɓorɗa jabade bande en machallah kadi ni machallah ka beltorteɗo feewi Seydou Ba yo Allah yo moƴƴere bandiraɓe on calminama on bismama ko gadduɗon koɗo koko ɓuuri yiɗede saabu ɗum tawde Allah waɗi hande ko hani bandiraɓe amen ina gimmo nder ina tellito e ladde nde
ina tawta amen e ganduɗa ko woni caɗele amen jamma e ñalaw affaire bulfaale wahlidde hakkille neɗɗo ha neɗɗo rewa ɗo nete yakko minen kam min mbawi tan ko yettu Allah min jetto moɗon onon arɓe ɓe on gari ɗo on gare ngal jaɓɓal min mbiya mon bisimilla moɗon gadduɗon ɗo tan koko min jiiɗi komin patno saabu ɗum wallude neɗɗo e jawdi wallude ɗum feere fof woni ko idi ko so hande bulfaale o ina bonni ina firti leydi ndi surtout nak enen haal pulaar en bulfaale o bonni ko heewi ko heewi ko heewi Allah andi hoɗo haɗata kono noon tawde hoɗon jaggi ɗo tan yakar moƴƴi en hen ko sansude hakkille neɗɗo ko simmade so yarde ko wawi won fof yo Allah wallu men yimɓe certen gueɗel ɗimmel ngel hande koye sa'a cuum gonɗen yimɓe fof jii hande na affaire cansugol gurdam jawdi ndi e gurdam yimɓe ɓe wayni huɗo ɗeɓata daña so tooɓi goto fof ne wiya hakkille mum beela ma an huɗo ko so ari kadi dandude ko woni dandude ko yimɓeɓe ndenda peeje mbasa tan fadde e waɗanede wona no tanam o wini yo yimɓeɓe yo tawe hen ganda kam ɗum ko idi foof neɗɗo yo ballal tawe e junggo jomum yo neɗɗo immo kala garɗo yurme ɗum watta hen feere mum on gaddi ɗo hande ko waɗi fayida saabu ɗum hande soɗo ko fuɗi ena ladde nde wayni e ɗeɗo gure koreji men e nder ladde he a jogoto gooƴa kadi koñ ɗo cukalon gon koñ nder nde ladde e foof hono yimɓe mbaɗata ha ɗum wonta jaam ɗum noon bolol mon ngol garɗon ngol kadi jokkodirde enɗam yimɓeɓe mbeɗa andi Allah ne okkiɓe ha heewi kono noon ɗo jagguɗon koko moƴƴi pour change yimɓeɓe gonka mabɓe yimɓeɓe ko organisé o hono wiyete juɓɓudi ndi ne jaggu kollaton yimɓe jagga hen ko ɗum woni fayidagal saabu yimɓe wonko jogui juɓɓudi noon ko rendude jokkodirde yiyandirde wona woɗɗude pooye woni woɗɗodirde ko hakkillaji yimɓeɓe wasde wonde ɗum woni certa yimɓeɓe yo jaggadir Allah no waɗiɓe ha heewi Allah wonko okkiɓe gandal e foof ɗum noon son gari han yo yimɓe jaggadir yo jiidir yo tinadir mbawanmi tan ko weltade hen onon wandiraɓe worɓe arɓe ɗo e oɗo ko tanam oɗo mbeɗnana koreji ɓooli gari ɗo mi ñaganomoɗon kadi koyɗe mon garduɗe yo Allah nawtu mon dow jaam min kam min dañi hen ko weltare sinno woni no mi tinina mon tawɗo yimɓe ha heewi surtout rewɓe Ferlo commune Welingara département de Ranérou ko yimɓe daariɓe ganduɗa yiɗɓe gonal ngal ɗum ko gadduɗon ɗo jamma e ñalaw minen rewɓe ɗo daariɓe e somi wawa haal noon neɗɗo yettaki ceerno mum kono Aliou Dembourou député amen Aliou Sow ko neɗɗo canzuɗo rewɓe ɓe ganduɗa ko daariɓe développement ɓamtare ɗum noon hande sinno tawino ko ɗum ɗo mon tawɗo heew tawa ne jaggarani mon hen minen dal mbeɗa min daari yeeso mon kala ko jiɗɗon yo won jaam surtout ko nawrata leñol ngol yeeso mbeɗa min hen jamma e ñalawma Allah jarama kadi a jarama an Sayda aɗa wawno ɗo ara jippateno heewi mbiyami jippata ko kumbay ko debbo walla ko goɗɗum ina welimi ha ko ɓuuri ala ñaganomon tan yo Allah nawmon e jaam e noon kala e bandiraɓe jaɓɓon ngal ɗo jaɓɓal koko waɗi fayida